caggal ɗum min gummi toon min ngari e wuro ɓurgo heewde metti
wuro ɓurgo heewde caɗeele, wuro ɓurgo heewde kaalis woni wuro wiyeteengo Donnaangue. Heen ko baŋnge funnaange Podor, baŋnge hirnaange Darel Barka, ongo lombi e hakkunde Kaaya Mbeya, wuro ngo ngannduɗaa ngo hoɗi ko e Mauritanie, kono so tawii maayɗo maa yii e maggo uboytee ko Sénégal. Wuro honngo e Mauritanie ngam ɓe njalta teenoyde hakkunde maɓɓe e dunndu ko métre uji 385, kono noon ngam heɗɗaaw waɗeede hakkunde maɓɓe e kolngal maɓɓe walla e dunndu maɓɓe ko maa ɓe njalta wuro ngo ɓe taaroyo fodde ko ene wona kilométre uji 10 ngam waawde yahde to dunndu to haa ɓe daña leɗɗe ko ɓe ndefri. Tawa noon e ndeer ɗeeɗon leyɗeele waalo ko leyɗeele ɗe ɓe tawri taaniraaɓe maɓɓe, ɓe tawri njaatiraaɓe maɓɓe, ɓe ndoni ɗum e piltinofilaaɓe maɓɓe, ɗeen leyɗeele ngittaa tottaa neɗɗo gooto. Ene teska e ndeer daande maayo ngo leyɗeele waalo peccaaɗe ɗee tottaa ɗum ko généraux e colonel aji e ministre uji, sinno ko miskineeɓe tottunoo wiya ahan onon jomen leyɗeele ɓeen goy, kono miskineeɓe ɓeeɗoore ko miskineeɓe ngare nden nde ngonɗen ɗo ene waawi nannaade. Kono ɗo koɗo laamɓe ƴettaa ƴellitaa tottaa leyɗeele janani, tottaa geɗe janani, njoginaa e dow betti miskineeɓe, yimɓe kaɗaa jeyɗe ngenndi muɗumen, kaɗaa hay leyɗeele muɗumen nde jeynoo. Kono kadi haa jooni saɗeede wonde nde tawɗene ndeer Donnaangue ko saɗeede ɓurde haawnaade soko to baŋnge kaayitaaji. E hitaande 1989 sahaa nde taccingol waɗi, nde ɓe taccini denndaangal e wuro ngoo haa heddii galle gooto, oon galle gooto keddinooɗo toon, ɓe ngari ɓe puuti jomen galle en ɓe e ɓesgu ngu, ɓe mbii ɗumen wonden jooni noon hankkadi ene wayi ko onon ngoni Mauritanie naaɓe, mamin mballu on e ko ngannduɗon ko ko ndeenka woni sécurité, kono kadi mamin mballu on e geɗe goɗɗe ɗe ngannduɗon ko onon kuutorto ɗum ɗon. E ndeer on siga ɓee taccinanooɓe njehii toon kono ndonkii hodde toon, ɗum woni ko pulaar wiyata ko ɗo dogee waɗii kono ɗo fayaa alaa. Rewo eggii, worgo ɓittii, yimɓe luurdii ɗo hakkunde ɗo, ɗo woni ɓeen wonnooɓe oytoo baŋnge pelliti taccude arti ngarti tawti gaa ɓee gaa wonnooɓe gaa. Nde laamu ngu tini ɗum nde neli yimɓe, ɓe mbii wonde ne ngattee kaayitaaji mooɗon ɗi jogino ɗon, kala jogiiɗo kardantee muɗum woni kardanteeji ɓooyɗi ɗi walla kayit jibinani walla seedam faagu ngenndi woni nationalité, ngaddee ɗiin kayitaaji min ngannda holi wonɓe Mauritanie naaɓe e ɓe ngonaa Mauritanie naaɓe. Nii ɓe puutiri ɓee yimɓe, ɓe ƴetti ɗiin kayitaaji ɓe nawi ɗi to Darel Barka, ɗiin kayitaaji maataw ñande ɗi nduppaande ko ñande heen ɗi njaadi e lew lewndu ɗi ndesaa e ndoodi. Ɗo kayitaaji ɗi nduppaa ɗoo jooɗii haa waɗi dumunna e binndidaagol hitaande 1998. Woodi suko gooto ene wiyee Mokhtar nelaa yo yaa winndi joyi. Nde o yii nde o ari o naati e ngoo ɗoo wuro, o winnditi denndaangal ɓe o tawnoo e wuro ngo. Nde o ruttii toon préfet mo Darel Barka wii mo ngol ɗoo binnditaagol moƴƴaani. Ruttu njahaa ƴeewaa kala jogiiɗo seedan faagu ngenndi woni jogiiɗo nationalité e oon sahaa oon winnditaa ɗum, kono kala mo alaa woto winndita. Allah waɗi ndeen deftere nde o winnditinoo yimɓe ɓee, ndeen deftere ndeen kam naattinaaka nii e ndeer ko faati e geɗe leydi ndi, sabu ndeen kam yahdata tan koye boynirgol fuurnaaji. Kanko suko oo o ruttii toon. Nde o ruttii o ari o wii binnditaagol ngol mbinndonooɓe ngol hanki mbiyaami ko feewaani. Ɗum noon kala jogiiɗo seedan faagu ngenndi yo ar mi winndita ɗum. E ndeer wuro ngoo haa ngo fii fekkere ko nayeejo gooto heɓi winnditaade heen. Holko saabii nayeejo winnditii ene waawi tawa seedan faagu makko ngenndi e sahaande ɗee seedanteeje doɓinteede e sahaande ɗiye kayitaaji doɓinteede tawa maataw oon nayeejo tinaano ɗum nii o heddoraama oon kaayi ɓe mbinnditii oon nayeejo gooto kono ɓesgu makko winnditaaka. Ko haawnii e gartugol ngol haa jooni yimɓe artiraaɓe ɓee winnditteeɓe ɓee yumma winnditee baaba e sukaaɓe ngoppee walla baaba winnditee yumma e sukaaɓe ngoppee walla yumma e baaba mbinndee sukaaɓe ɓee ngoppee ngam labitaadeɓe yaaroɓe duuɓi capanɗe jeeɗiɗi faade duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e joyi walla duuɓi capanɗe jeegom e joyi
so tawi joomum woodi wuurdi ngurdam mum juuti wawa ɓurdi duuɓi sappo e joyi walla wawa ɓurdi duuɓi sappo mbele so tawi gonnoɗo o hooreejo galle o sankiima janngo e jam so sukaaɓe ɓe ngari ndi wonde nde commune Mauritanie naaɓe wiye holto gonɗa Mauritanie naajo holi dalilu ma dalilu fotanno wonde ko baaba baaba maayi dalilu fotanno wonde ko seeɗan faagu baaba woodaani wonde a natti wonde Mauritanie naaɓe e nder on sifa ene wayno nde min ngummi ɗo min ngari e wuro ene wiye Chiagar hade min yettaade wuro wiyeteengo Chiagar min ngari e wuro wiyeteengo Saytoli e nder Toro bange hirnaange teka bange funnaange tekaan bange hirnaange ngooɗo wuro ngo mbiɗen donnaayi Saytoli naaɓe ko yimɓe taccinanooɓe ene ngatti ɓe ngalaa kayitaji leyɗeele maɓɓe waala koko keɓtaa ɓe ngalaa jeere bitik ɓuri famɗude alaa e nder wuro ngo kala ko ɓe daña ko maa ɓe tacca haa ɓe njaha bange Sénégal ko wayno luumooji nde ɓe coodoy toon ɓe ngatta firti wonde ne ɓe nguuri ko e jiggoore alaa ko kala ɓe tacca ɓe njaha bange worgo o ɓe njiggoyo toon ɓe ngara mbele ɓe daña ko ɓe ñaami e ɗeen balɗe ɗe min njehi ɗe hawrata fotata wonde koe ñande sappo e nayi lewru lewru ɗimmiru walla ñande sappo e joyi lewru ɗimmiru eɓe tacci faade bange Sénégal eɓe jiɗi taccude faade bange Sénégal ngam ndaroyde ko ɓe ñaami laamu ngu darii haɗiɗi nde laamu ngu darii haɗiɗi ɓe ngoniri noon eɓe njoogni e dow tufnde eɓe njelo eɓe ñaagoo fodde balɗe ɗiɗi yoɓe dañ ko ɓe mbuudi min coodoyde tan ko maaro e diwlin laamu ene ɓitti ene hamɗi ene wii hay loppet kono ɗoon e ɗoon woodi gooto e alɗuɓe leydi Mauritanie gooto e safalɓe woɗeeɓe Mauritanie ene addi gelooɗi mum gelooɗi ɗi ene payi bange Sénégal ene ndaaroye durngol ni woni kamɓe ne ɓe njattinii ɓe mbi gelooɗi ɗi taccata hade yimɓe kaɗaama taccude ndaaroyde nguura ɗum noon gelooɗi taccata ndaaroyde durngol nde ɗum woni nde haala mawka haala ka yehi haa yettii préfet yettii gouverneur gouverneur siifi kayitaaji yo gelooɗi ɗi gacce jawta njaha ndaaroye ko ñaami kono yimɓe ɓe yo duttiɗe e guri ɗe so ɓe caliima yo ɓe pii so ɓurtiini yo feeñ min ngummi ɗoon min ngari Chiagar wuro ngo ngo wiyetee ko ala Saytoli wuro ngo ko wiyetee ko Saytoli عنا على الضفة وعنا معزولة عن سكان موريتانيا كاملة عن سكان قوتهم اليومي من السنغال لابد من قطع البحر يرجعوا قوتهم اليومي وعادوا يمشوا لا كل أربعة يشروا قوتهم يرجعوا وعن بالفترة الأخيرة منعتهم السلطات من عندهم العبور البحر السلطات منعت لهذه المحليين العبور ضفة لشراء قوتهم اليومي اكتشف السكان بعد أسبوع جاءت ابن تعب منع سكان قرية كلها من العبور إلا إذا سمح السلطات للسكان بالعبور أبلغ الحاكم أمر الحاكم بمنع الناس من العبور والسماح للدبل ومالكها بالعبور قلبا من كذا أما الناس فيمنعون من العبور وإذا ما قاوموا فليضربوا بالهرابات وإذا ما تطلب لهم إطلاق الرصاص فإن الحاكم أمر بذلك شكرا أيوه تشاغال موم من غاري ورو بيتينغو شيغار بانديرابي كو بيتي كون دون ندو كاي رونال هو كوكو جي ادي بيتي دي ايرندو بيتينغو ريندو جولبي ايرندو بيتينغو ريندو جولبي ɗo neɗɗo wiyata wonde ne jeyi ko jeyi baabam maccuɓe ko maccuɓe baaba men woni hardaneji ɗi tawɗen ɗi ɗon on capaato mo ngannduɗa o ene ardino ɗum en kaalata ko addi ɗum ko kono o fecci hardaneji ɗi e pecci ɗiɗi o ƴetti leyɗele muɗumen o wikati omo watta e jeyi e sahaande min ngari nde toon min mbiɓe geɗel gootel woodi mbiye leydi moon ma mayde e min ngummi toon min ngari e wuro wonngo wiyeteengo Thiambene Thiambene ngoɗo wuro kadi min tawi ɗoon kaawis
sababu ni sahani kisabchambena betachina bengati yende lady muriteni ne bengati ne ebinyugino gese mangoji hakune ngesa ba ewurongo ko 400 mètres depo chabato ene adda ene jugina e der ngesa ba ene jeytina ngesa ba be bi wonde demo ka hali fo min kuso kun kun ha e nyalawma hande o ha do do jodi den do depo ene ne der ngesa ba ngesa ba abadi don abadi bina ko hawni hen e be jugino premier turuji maro nde be irigi maro ko hade maro bendirta ko lebbi tati e balde sappo e joyi wala lebbi tati e balde sappo wala lebbi tati e balde nogas nde yi ha maro ko wufti ha ko joki taw hankati ko dañoyi lebbi didi e hunde ko suwa bendudi taw ko suwa yorde ko laamu e hore mum prefet moroso ko kanyumen ngari dukkiti machino ngittidum e ndiyam tajiti woji di maro ko ko non yordi dum firti wonde ne ko ngone do ko no to ngure do non maro ko yordi firti be da dawam ngesa mabbe maro ba be dawam ngesa mabbe mangoje ba e on saha non de min garti dum woni njogi den mi weddade era ko e kala bi muritani na bodejo e balejo palpular soningi jolfo chapat ngande koy leydi di ko leydi men ko en bibbe yumma ko en bibbe bab laamuji bondi pewjoji bonande hakkuni besu eden poti salade miijoji mudumen eden poti salade aniyaji mudumen sabu ko en julbe no joomiral subhanahu wa ta'ala wiru noni innamal mu'minuna ikhwatun faslihu bayna akhwaykum la'allakum tuflihun sadaqallahu al-'azim elen bibbe julbe ko elen jidi yumma e baba en potani habbe en potani bonondirdi kono bandiraade so tawi ene moje wala so tawi ene bon laamu wurtari mojinaani feewdaani ko ko bonni ha boni dum non mi rabbi kinodo ene wayino ko hunde nde ndobini den to daade mayeto ciagal nde o ngudo gom fedde fleur yillino to daade mayeto. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.